e nder duuɓi sappuɗi Alhaji Macky Sall laami Sénégal ɗi kene tolno e capanɗe 45 eɓɓore ko fewte laabi leydi o fewni ɗum hen. Eɗen mbawi limtude hen tan ɗeɗo en fewni laawol jeerigol, o fewni laawol kallunaygol ngol gandanɗa woni ko diwan Casamance, o fewni kadi laawol hakkunde maaje wiyeteɗo ila morphil, o haɗani ɗon hakkunde Jum, Wourossogui, Bakel, Kidira gonɗon lappol Dande Maayo fof ko laabi kesoɗo dari ɗon. Gudiri ha Tamba laawol mum feewi, ɗum ko diwan Tamba. Kono diwan Kédougou sen jeehi toon hakkude Kédougou e Salamata kadi o fewni, ha joni hakkude Julankoto e Makko kadi o fewni. Jawteren ɗon cangtiren naaten e nder Fuladu, Dabo, Fafakuru, Madina Yero Fula, Patta, Kolda, ngol ɗon lappol fof ha didori no foti fewni ngol. Haɗani ɗon sen garti e Sine e Saloum hakkude Fatick e laawol Kaolack